أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف حفظه الله: المسألة الرابعة والخمسون. مسألة sapane joyi e nayaba fil itikafi wa akami. Ha itikafu be kiitaji mum. Itikafu woni lismitago juulirde ngam rewgo Allah. Ɗum kuuɗe tati on huwete ha itikafu: juulugo, jangugo Qur'an, innugo Allah. Kuuɗe goɗɗo feere kam dayito ɗum. Mo waɗi itikafu o suhlanta kuugal goɗɗo feere, kuugal gongal feere, ba wiigo to saare maako ɗo ɓadi sera ɗon o yahan o taaro gaɗa suudu ha nder saare maako. To ñawɗo ɗon fu o yahata o dara dow mo jamanu waye. Ummul muminina Aisha radiyallahu anha to waɗi itikafu ñawɗo ɗon nder suudu, oɗo dilla on oɗo jama haala on man, o yahata o dara dow mo jama. O wurtata o dilla yaasi juulurde o juula mayiɗo. O wurtata juulurde ɗo sona ngam kuuje ɗiɗi. Yaago ɓaawo suudu kana ɓaawo suudu wala nder juulurde, doole maako o yaha ɗo ka o wurtan o yaha. Malla wala mo waddanta mo ñamdu, se kanko no wurtan o ɗaɓɓita ñamdu maako ɗo bo o wurtan. Amma ɓe mbima o ka hanayi o waɗa itikafu. Wa min khasa'isi hajihi al-asri, nder keeraruyeji ɗeɗo jemmaje sappo ragare e jasumay ko ɗe hertora dewal man sey ha maje: anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana ya'takifu fiha. Annabijo laatake ɗon waɗa itikafu nder maje. Wal itikafu ko wiyete itikafu lujumul masjidi litafarrugi li da'ati llahi azza wa jalla. Lismaki juulirde ngam ferwanago ɗowtanaki Allah jaaliɗo mawɗo. Wa huwa min as-sunani sabita. Itikafu ɗo nder sunnaji tabitiriɗi bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Be deftere Allah won Qur'an, sunnaji nulaɗo Allah won hadiseji. Qala Allahu azza wa jalla, Allah jaaliɗo mawɗo wi: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. ولا تباشروهن تاتا سوچو تربه مابbe hambe rewbe wa antum aakifuna ala halman lisni be fil masajid nder juulirde. Mubasara ɗo ɓandu be ɓandu bana wubotirgo ni, na yaago ha to de wubotirgo tan ni tata on gaɗa kanjum ɗon nden ka andi kadi ko ɓuri noon ka waɗatake. Suratul Baqara aya 153 وقد اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم واعتكف أصحابه معه وبعده. حقيقة النبي صلى الله جمهور تبتني ودي اعتكاف بصحابه معكم. ندر صحابه معكم ودي اعتكاف باو معكم. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف العشر الأولى من رمضان، ثم اعتكف العشر الأوسط، ثم قال: إني أعتكف العشر الأول ألتمس هذه الليلة، ثم أعتكف العشر الأوسط، ثم أتيت فقيل لي إنها في العشر الأواخر، فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. حديث أبو سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان رضي الله عنه وفي عنده النبي صلى الله عليه وسلم ودي اعتكاف سابو أرانده جهال ورسومه. ولوري ودي اعتكاف سابو شكا جهال ورسومه. ولوري ودي اعتكاف ha sappo jaragareje
hara gareje man ɗo de annabijo ɗo waɗa ɗum o wi min miɗo waɗa itikafu sappo arandeje miɗo ɗaɓɓita jemmare nde leylatul qadr jemmare nde en wi jawmirawo hokkata andal ko warata ha hitande nden ha malaika en kanko kono ha yiwo anduɗo to miɗo ɗaɓɓita jemmare nde o wi ɓawo ɗo mi waɗi itikafu sappo cakaje kadi bo miɗo ɗaɓɓita nde ni nden ɓawo ɗon mi waranama mi wi'ama kayre nde nde ɗon ha sappo ragareje faman ahabba minkum mo yiɗi nder mon an yatakifa waɗgo itikafu kadi yatakif waɗu itikafu ndey ha sappo ragareje go kadi hadisawol muslimu filligol min kitabi siyam ha deftere suuma en be hadisawol ngol famete kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam a sewo artino oɗon no waɗa itikafu ha sappoje arandeje ha suumay o wari ha cakaje nden ɓawo man hooti ha sappo ragareje kadi woodi bonde o waɗi no itikafu man nder rewɓe maako o waɗi se o garni o wurti itikafu man amma o yoɓi ha nder lewru juddaɗum yimɓeji ɗo ƴama kadi to goɗɗo waɗi yiɗino waɗugo itikafu nden waɗay yoɓanna to a haɓɓi ɗum a wajibini ɗo ma kam se a yoɓa wa fi sahihayni an aishata radiallahu anha qala kana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al-asra al-awakhira hadith wa sahih al-bukhari be muslim ummul mu'minina aisha radiallahu anha o wi annabijo laatake ɗon waɗa itikafu ha sappoje ragareje min ramadan o seeday oɗo waɗa bana ni man ni hatta tawaffahu llahu azza wa jal ha allah jaaliɗo mawɗo mayinimo summa takfa azwaju min baadi hoti rewɓe maako bo gaɗi itikafu ɓaawo maako en wi ɗum hadisa o boukhari be muslim wa fi sahih al-bukhari ha sahinde boukhari an har aisha aidan ha fahin qalat kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu fi kulli ramadana 10 ayyam nulaaɗo allah laatake ɗon waɗa itikafu ha lewru suumay kala lewru suumay fof oɗo waɗa itikafu ɓalɗe sappo ayyam ñalɗe sappo falamma kamal amu lladi gubida fi nde laatake hitande nde o tamda her muɗum itakafa 20 yawma o waɗi itikafu hitande man kam ñalɗe nogas ha jontani hadisa oɗol boukhari filli وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي جلاتك إذا أراد أن يعتكف تديني أمي ورغو إتكافه صلى الفجر أجول فجره ثم دخل متكفه قوتو ونستدس من تردماه فاستاجره عائشة أم المؤمنين عائشة دمت نيمو هادمه كيمكوها ودا إتكافه من فأذن الله دمني فضرب لها خباء كما روادنا مامو كيما ويتا تانتي كما روادنا مامو در جولد وسألت حفصة عائشة أن تستأذن لها حفصة بوك أدي بوك أجل ننجي دم تيمانا من لا يدغو دوال منا وجميع عائشة دمتنا نمون لا دو الله كانكو فوادا نيتكافو ففعلت عائشة هوي nulaɗo allah dunganimo faduriballaha atiba'u kanko bo waɗanama mo keymaru falamma ra'at zalika zainabu amara biqibai nden zainabu debbo nulaɗo allah nde yi nda nawliraɓe muɗum ɗiɗo fu gaɗi keymajum ha julurde kanko kaw dumtinai o umri ɓe gaɗanamo keymaru tan ɓe tiggani muɗum duribala ha ndu waɗanama mo فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم الأخبية وقت النبي جوي كيما جهاج لرده قال ما هذا دمدم قالوا بنبي بناء عائشة وحفصة وزينب دو دم كيما رو عائشة بكيما رو حفصة بكيما رو زينب فقال النبي صلى الله عليه وسلم سي النبي جوي البر أردنا بهذا belani ɗum dewal on ɓe moyri be ɗum ɗo anzi'uha fala araha
itteke majum tabbiyani laato ko tema ɓeɗo man ɓe kajotiri dow kajal on ɓe gaɗi to dow kajal bo kuugal woɗata se ngal laata ngam Allah kuugal ko huura kuugal dewal huurangal ko luuti ngam Allah fuu Allah jaɓatangal kuugal man nafata jawmige ɗon nulaɗo Allah yi kadi fa nujiyat seeɗi itta wa taraka al itikafa fi ramadana sey nulaɗo Allah acci itikafu ha hitande man nder suumaygo o wurti kanko fuu hatta atakafa fil asri l awwali min shawwal ha ɓawɗon waɗi itikafu kadi ha sappo arandeje nder lewru juldandu o yoɓi je suumaygo hadisol man alimamu Bukhari filligol hadisol 2,337 non hadisol 2,454 Muslim filligol hadisol 1,157 وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف وقال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله لا أعلم عن أحد من العلماء خلافا أن الاعتكاف مسنون. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah o wi mi anda goto fu ha nder anduɓe mi anda lural ha goto fu nder anduɓe ni ko ena itikafu aɗum sunna o mi anda mo wi itikafu na sunna ɗo goɗɗo man woɗa ha nder anduɓe fu wal maksudu bil itikafi ko woni nu fa e ɓe itikafu intita'ul insani anin nasi taƴaago neɗɗo acca yimɓe liyatafarraga bi ta'ati llahi fi masjidin min masajidi ngam o ferworo ɓe ɗowtango Allah nder juulirde goye juulirɗe Allah talaban li fadlihi wa sawabi ngam ɗaɓɓitirki moƴƴere Allah e mbarjaari muɗum wa idraka laylatil gadri e nonnoon ɗaɓɓitirgo hewtaago jemmare hoddirki wa lidhalika ngam majum yambagi lil mu'takifi ɗo handani baɗɗo itikafu an yastangila bizikri wal qira'ati was salati wal ibada o sugloro be innugo Allah jangugo qur'anu juulugo be dewe kuɗe ɗe o limpi man kanje woni al ibada dewal wa an yatajannaba ma la ya'nihi min hadisi dunya o woɗɗita ɗum ko laranayi mo ibgo e gewtaji duniya wala basa an yatahaddasa qalilan bi hadisin mubahin ma ahlihi aw gayrihim li maslaha amma gacce wala o yewta gewta man seeɗa ka ɗuɗata gewta man bo ka laata gewta dagiika o yewtida bo ɓe kore maako mallatana muɗum ngam maslaha ngam mbondi maɓɓe ɗon ton to acci o wolwayni hunde man mbondi man fatoran ɓe li hadisi safiyata ummil muminina radiyallahu anha ngam hadise o safiya dada mumini en Allah yerdo ɗum قال الوي كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا فأتيته أزوره ليلة النبي صلى الله عليه وسلم تبتا لا تكبد اعتكافه سنغرا مومي ميدو يندا مو جمع فحدثته يوت مومي na wala no yecciran ko e o yewti gori ko wala haaje summa qumtu li yangalib semi yummi kadi ngam mi firlita mi hota ha nokkure mi woni kadi ha suudu am ay an sarifa ila bayti ngam mi hota ha suudu am fa qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ma'i annabiyyu yummidi be am dofti am seeɗa hadithul Bukhari filligo to ɗo na yi hollida o wurti o yahi nulaaɗo Allah na yewtidi ɓe kore mum kanjum e wi gacce wala to huude ɓilli kamɓe ngara ɓe gewte tata ɗum ɗaɓɓita ɗum wurtinte juulirde dey to a wurtini itikaf may tawi ɗon tagal bana ka'i ñawɗo si a wurta a ɗumana sona noon waɗata ko a wurti a yaari mo dofta ko a yahi dofta wari laari noy itikaf ma man ta'i to a lori si a fuɗɗita ni a feere keso wa yahrumu ala almu'takifi aljima'u wa muqaddimatuhu
min at-takbili wal lamsi li shahr don harma do goddo mo wadi itikafu to anani hunde harmu woto goddo wadi de junuba do mako heni yangitego so nani to o tubake do harma do baddo itikafu mo bodal be kandinoji mu dumeji won artata mo bodal min at-takbili hebbago wal lamsi e memago di sabati ngam suno gawdi ta'ala ngam kongol mako bangido wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tata soccotire be rewbe be alhaal mon on dismiɓe nder julirde wa amma furujuhum min almasjidi amma wurtaki mo waɗi itikafu julirde fa in kana bi ba'di badanihi to yoga ɓandu mako tan wurtata julirde luttuɗum wurtata wala basa bi gacce wala be di hadisi aisha radhiyallahu anha qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف فأغسله وأنا حائض أم المؤمنين عائشة حبيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ووي النبي جلاتك دو wurtina hoore muɗum daga julirde oɗo waɗi itikafu nder julirde man hoore tan o wurtinta ha gaɗa mahol ni nden mi loota hoore man min bo alhaala mi haydowo to hayda ɗum na ha jungo woni sakko yo waɗa so hayda yaha hoore wa fi riwayatin kanat turajjilu ra'sa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya ha'id wa huwa mutakifun fil masjid wa hiya fi hujratiha yunawiluha ra'sahu ha riwaya gorka feere Aisha laatake ɗo sanca hoore nulaaɗo Allah o haydo kanko Aisha go nulaaɗo Allah bo yakma ɗo waɗi itikafu nder julirde Aisha ɗon nder suudu muɗum nulaaɗo Allah forta hoore muɗum ndiya ni sey o sanca ɗum hadiseji ɗi en jangiɗo ɗi fu humaji tati fu hadiseji Bukhari wa in kana furujuhu bi jami'i badanihi fa huwa salasatu aqsam to ni laatake mbaɗɗo itikafu wurtan julirde be mobgal ɓandu muɗum fu ɗum ɗo senda geɓe tati taskita kadi al awal yebre arandere al khuruju li amrin la budda minhu wurtugo ngam fiiɗe horde wala na ɗum sam dole sey o wurta kanjum kam wala no watta o wurtaki tab'an aw shar'an do ɗabi'a malla bo do shari'a o dolimo sey o wurta ka qada'i hajati al-bawli wal gha'idi wal wudu'i al-wajibi wal ghusli al-wajibi li janabatin aw ghayriha wal akli wa shurb jonta ka wurtuki mako man ɗo ba humtuki haaje coofe ko haaje na yi dole ɗabi'a waɗi sewo yaha non noon alwudu'il wajibi nangarɗam gajibiɗam na dole sewo yaha wal guslul wajibi ngiwam gajibiɗam jonta ni a waɗa jawala wi oɗon nder itikafu bo ngiwam ɗume gajibiɗam e to hoyɗiti ayi ay ngiwam gajibiɗam warina kanjum o wiwa ngiwam gajibiɗam man ɗo ndi janabatin gam janaba namuɗugo ɓe debbo mako ko haramu on wontan ɓe mako nder julde to dagi kam nder julirde to dagino kana gam ngiwam gajibiɗam ɗi janabatin janaba o gayri ha kotanam debbo ƴiƴam al'ada mako warti na yo wurtan kadi to tawi o yiwa o lorto wal ak nonno ñamgo shubbi e yargo nden o heɓata ñamdu man sey to kanko woni e ɗaɓɓiti ɓe hoore mako hada jaizun ida lam yakun fi'luhu fil masjid ida lam yumkin fi'luhu fil masjid da kuje limtaɗe ɗe daggiɗe wurta ngam maje to ni heɓaki heminaki huwugo ɗe nder julirde to waɗa to nder julirde bo halas ɗen tani o yawi ko nder julirde bo noyno watta haaje ɓe coofe ɓaawo suudu ɗon nder toon ɓaawo suudu way mahaɗum awo julirde ɗo taari filliti na dillan aya nasta toon kadi fa in amkana fi'luhu fil masjidi fala yakhruj to heminake huwugo kuuɗe ɗe o limtiman nder julirde nder ka to ɗo itikafu tata wuuto mislu an yakuna fil masjidi hammamun yumkinu an yakdiya hajatahu fi wa an yaktasila fi bana laato suudu yiwugo ɗon nder julirde man o humtan haaje maako toon o yiwoto ha nder maaru
aw yakuna lahu man yatihi bil akli washrubi malla bo wodi mo addanta mo ñamdu be jaram fu to fala yakhruju hina idin li adami al hajati li dhalik to laatake banni kam yaake may o wurtata kadi ngam so ende haaje ha wurtako man to waɗi itikafu ɗo ka se o nismo nokkure maako man to asani ɗiɗaɓol alkhuruju li amri ta'atin la tajibu alay wurtago ngam fii ɗowtare amma wajibay dow maako bo ka iyadati maridin ba illaki ñawɗo tawi goɗɗo maako ɓadiɗo maako babana dadana ɓinguel na bappana moyna ardiɗo maɓɓe na ñawɗo o wurtan o yaha o hofna ɗum de ñawɗo na wasu wodi janaza e yalirki gosgal goɗɗo mayi wurtago juula mo dilla uwoya mo wona hawi dalika e ko nandi bolwa ɗum ɗo ka iyadati maridin wa suhudi janazatin wa nahwi dhalika fala yaf'aluhu illa an yastarida dhalika fi ibtida'i itikaf ɗi limtaɗi ɗi kanji ka waɗataɗi soda to o sarɗitake no ɗum daga fuɗɗuki itikafu maako o sarɗitake to woodi ñawɗo o raroyan ɗum to woodi gosgal o juuɗan o tokka janaisa mum o sarɗiti daga o nastayno itikafu nden kawɗo do sarɗi maako kadi mislu an yakuna indahu maridun yuhibbu an yauda bana laata woodi ñawɗo maako o yiɗi bo hofnoya ɗum aw yahsha mawta malla oɗo hulama maygo on man fa yustaradu fi ibtida'i itikafi khurujuhu lidhalika fala basa fayastaridu fi ibtida'i itikafi se o sarɗita kadi waɗa sarɗi maako ha fuɗɗuki itikafu maako wurtaki maako ngam bolwa ɗum ɗo nden ham gacce wala kay o wurteno laara ñawɗo maako a salisu tataɓol alkhuruju li amrin yunafi l itikaf wurtaki ngam fi riwanɗo itikafu to wurtini wurtugo maako man riwi itikafu sam ɗo ka jam itikafu waɗata iri majum kal khuruji lil bay'i wa sirai wa jima'i ahlihi wa nahwi dhalik ba wurtago maako ngam soggu ko malla bo ngam jotta o sorran hunde maako no o sorrana goɗɗo ko malla o ɓey ceede maako yano sooda hunde oɗo waɗi itikafu no wurta waɗa banni hunde man bonna ñamdu nden o jima yaali e mofdago ɓe kore maako a sukajo a andi a wawata muygo mo wima yaada itikafu man o aji ɓay sikke muy noon namiɗo lorna tumuɗo e cawn ko waɗi goɗɗo nan min jaha juulugo to hajjudu ha juulurde mawde yaake man toon tan fuɗɗino tawo sukajo feere ɗon ha safwol arandewol borgoje ka to a yi iri borgol libije na ɗigguɗe tilis termos ɗiɗo dari caka toon piiɗo urdi ɗo maatiɗo noon kayya baɗo itikafu waɗata noon accuɗo ka fu tapiyel ma tan ngam ta hoyɗita wonna juulirde tan a yarata ɓe ita wala haaje kuje ɗo min jahi min ɗo naafa miɗo naafa tahiyatul masjidi hidde ko min fuɗɗata hajjudugo oɗo waali ha yeeso ni dedei miɗo asa fuwol ɗiɗaɓol seeɗa go se o waɗi ka dimbugo tan o dimbi o naaɗi o lori o ñobbi o forɗi o ñobbi o de'iti se o happiti tan fenetre ɗon da aya wumiɗon o diwi o dilli kam metamo yibami juuli gatta to ɗo tata waɗu banni a andi a wawata muyugo a sukajo banni ɗo seyi ta waɗu itikafu nden kam to a wurti a yehi a tawi kore ma on mbaɗi jimawu ni halas itikafu ma ka wonni accuka noon jotta ka nda allah waɗini be'ite ka o iti ɗuuɗi ammana haala waɗi jotta kam o dilli ɗo o yehi o yiwitema o wari o ñukki o rawa peɗel feere oɗo juula ɓe sona tawi ɓe dilli ora o ita be'ite maako na yi ɗum mettu ɗum ɗo bo min yayda sikila sama e ɗuguri ha nder julirde min mbaalata goɗɗo feere kota fiyel peetel go wala o hoyɗiti o wonni julirde tan ladan hooɗi masine ende ma to iri ɗo se goɗɗo hakkila tapiyel ma pamarel a yaaro ɓura irin tapiyel julgo ɗo tan hoyɗitigo ma wayna salatagel to
kanjum o wi wurtago goɗɗo baɗɗo itikafu ko riwotirta ɓe itikafu ba wurtaki mako ngam yaago sorra hunde mako ko wurtaki ngam o soodoya hunde malla mobdago ɓe kore mako wona dalika ko nandi ɓolwa ɗum ɗo fala e falu kanjum kam baɗɗo itikafu tata huɓal la bi sardin wala bi gayri sardi ko ɓe sardi ko ko noti sardi fu ta o huwa ɗum kam li annahu naqidul itikafu ngam kanjum ɗo ɗo fistotira ɓe itikafu wa yunafil maksuda minhu riwan bo nufa e heedi itikafu jonta kam a commerçant mon transporteur na malla yo sorrowo nayina sorrowo ɗumena kuje ha lumona jonta ka kuje ma wartan be téléphone ma ha julirde to waɓe téléphone ma gita kuje ɗo warti camion kaja ɗo warti yo hosu kaja carton kaja yarna wayne kay buuje kaja yarna wayne a jaɓa seede man a yara wawtinam ha coffre fort malla bo jaɓa ya versinam ha banque alors ha waddira téléphone ma e to aɗon no ha bureau ma ka ɓuran noon nan ɗo ka fu daya ɗum kanjuɗo kana yi yaada ɓe haala itikafu a yahi itikafu ɗo ha a ferwa kuje duniyaru ka fu acce a rewa jawma on haaje ma a ferwita ɓe jawmirawo ha nder suudu mako ɗo on haaje ma to irin ɗo ka fu dayta ɗum ɗume tokki wa min khasaisi hajihi l asr nder kertiɗum sappoje ɗe nder keramuyeji maje anna fiha laylatul qadr anna fiha laylatul qadr andu jemmare woddirki ɗon nder maaje allati hiya hayrun min alfi sahr jemmare nden nde laati nde ɓuran lebbi ujunere ɗi laylatul qadri wala nder muɗum faarifu ande rahimakumullah allah hinno on andana li hajil asri fadlaha jemmaje sappo ragareje ɗe ɓural maaje wala tudayi'uha tata ngeeɓeɗe fa waktuha saminun wakkati maare samɗini ɗum masin wa hayruha zahirun hayru maaje bo banguɗo mubinun laaɓɗo banguɗo nden kam tata ngeeɓe jemmaje sappo ragareje ha lewru suuma e yo kanje ɗe deyde o wima ɗon nder maaje jemmare laylatul qadri jemmare hoddirki en bolwino daga fuɗɗugo baabol man jemmare nde allah hokkata andal ko waɗete ha hitande warande man ha malaika en ɓe andal li kulli ajalin kitab kala ajal fu bindagal yamhullahu ma yasau wa yusbit ha nder ajal go allah ɗo moyta ko yiɗi ɗo tabbitina to nden ka andinima ko allah windi fu bana ni ɗo mari ɗiɗi ɗo mari juɗɗum ɓe ragarejo goɗɗo ɗo mari ajal ma ko ɗiɗi oɗo dewowo allah oɗo ɗowtani allah o dayi yeddugo allah wajibiji oɗo hokka to allah seni ɗo hoddiri waɗi ngendam mako bana yahan duuɓi 5 ni o hewtoyam nden en wiya kanko manni to laati o geddo allah mo duuɓi 5 ajal muɗum goo to laati o geddo allah ajal mako wara ga en man yottata duuɓi 5 allah mo tagimo ɗo kay waɗanimo ajalji ɗiɗi amma kayim ka andi ha ragare ngendam mako haɗata amma to jemmare laylatul qadri waɗi allah hokkan andal majum ha malaika en nden lewru ndundulna lewru warandu ɓawona asawere arandere na ñalomare arandere na wayne mayan ha wakkati lerni wayne dañete ha wakkati lerni wayne heɓan hunde kaja ha wakkati kaja wayne bo hunde kajare heɓan ɗum ɗum pat majum malaika en andan ɗum ha hitande man timma kayre kam to ɗo kam na ɗum a sabulena andal may fof hokka a sey yimɓe ɗo ha hosi hunde ɗo dayi ɗum jahiliya bo laati ɗo waɗa ɗum ha andani goɗɗo julɗo bo taskitana ɗum kadi yande jemmare man waɗata ɗo laata kuuɗe mako kam boɗɗe o mari ni e ɗo laaɓi bo gam allah wallahu a'lam o wi allah woni anduɗo wa sallallahu ala nabiyina muhammad salatu allah duumo dow jagorɗo meɗen muhammad annabijo men muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e do ala en mako e sahaba en mako e kisnal en bolwi seeɗa o wi ɗon ha nder ñalowmaje man ɗo jemmare nde laati nde ɓuran lebbi ujunere en ɗo bolwita lornugo gacce wala lebbi ujunere ɗo modi ɓe wi ɗum duuɓi 83 e lebbi 4 duuɓi 83 e lebbi 4 ɗi laylatul gadri wala nder muɗum to o fototiri o ɗo rewa allah ha laylatul gadri o heɓan barjari ko ɓurata duuɓi ɗi na allah wi fotan laylatul gadri hayrun min alfi shahr nden ka o heɓan barjari ko ɓurata bata o ɗon no rewa allah duuɓi 83 e lebbi 4 oɗo rewa allah jemma ma be ñalowma man fu andi barjari ma ko ɗuuɗi hodduru leba wi ɗon daga yande a ñuufi laylatul gadri ka tum aɗo heɓa ɗum en mbiya bawigoyo a duuɓi 15 a ñuufi laylatul gadri ka tum aɗo heɓa ɗum ha yetti duuɓi 80 laylatul gadri kam meeɗay a fototira aɗo rewa allah maɗa sam ha duuɓi ɗi par waɗi no annumata ɗum go barjari ma allahu aksar kanjum mi adamajo tinana kugal bongal kam ta waɗa mbatinan sam jutaynan janguɗo gufranu junubi na ɗume mawsimul gufran yawwa alhamdulillah qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ko yutina mustasaka قال المؤلف حفظه الله موسم الغفران وقت فرانيكي jaman wuro faraneki jisde faraneki ha daidai wakkati allah yafata yimɓe alhamdulillah qala taala allah ɓangi ɗo wi ya ayuha alladina amanu ya wonon nuɗɗinɓe gonɗiniɓe mumini en kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum sumay farliɗinama ɗo moɗon bano farliɗina ɗo ɓen gonɓe yeeso mon la'allakum tattaqun ngam nden ton lutugo allah ngam on kula allah ayyaman ma'dudat ñalomaje limɗinniɗe pamare faman kana minkum maridan aw ala safari mo laatake nder moɗon ñawɗo ko to jahangal fa iddatun min ayyamin ukhar limuki o yoɓo ñalomaje goɗɗe feere wa ala alladina yutigunahu fidyatun ta'amu miskini woni ɗo ɓen mbawanɓe suumugal e sootaari jurumɗo haala man saɗi faamugo ka banni sarhoɓe mbi mo wawirta ɗe ɓe caɗɗum ɗum debbo ko gorko o naywi wawata suumago to jotta ka o ñamnan jurumɗe kala ñalomare fu muddu gotel fa man tatawwa hayran fa huwa hayrullah e konngol feere bo wi aran suumay aran farɗinki suumay on no banni mo yiɗi suuma mo woodi bawɗe bo to yiɗi muuda kayum ɗo ñaama nden ɓaawa toon kadi ha ragare aya man ɗo suuma on farliɗina kadi jottake warti muudugo ka sebegel ɗo wa ala alladina yutigunahu fidyatu ta'amu miskin faman tatawwa hayran fa huwa hayrun lah mo ɗorake ɓe hayru kañum on ko ɓuranimo wa anta suumu hayrun laka yow suumaki ɓuranan on dininta muudugogo in kuntum ta'lamuna toon laati on ɗo andi shahru ramadana lewru suumayeru alladi unzila fihi alquran ndu qur'anu jippina her muɗum hudan linnasi ngam handago yimɓe o bayyinatin min alhuda e wangirki go e kanda wal furgane sendinirki goga ɓe fewre faman shahida minkum shahra falyasum mo yahlir nder moɗon lewru o suuma ndu malla mo yiidu suuma ndu nden ka ɓe mo nani fuu
wa man kana maridan mo laati ñawɗo aw ala safarin koɗo ɗo jahangal fa iddatun limuki min ayamin ukharin goye ñalomaje goɗɗe yuridu llahu bikumul yusra allah ɗo muñani on hoyande wala yuridu bikumul usra o muñanayi on saɗende wali tukmilul iddata ngam on timmina limgal wali tukabbirullah ngam on mawnina allah ala ma hadakum ɗo ko handi on wala allakum tashkurun ngam on jetta allah wa salatu wa salamu ala rasulillahi alqa'il alhamdulillahi wa salatu go salatu be salamu tabiti dow nulaɗo allah biɗo man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min jambi mo suumi lewru suumayeru dow nuɗɗinki e faggitaki mbar jaari o faranama ko handi go e junuba maako ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh miɗon seeɗo deweteɗo wala se allah miɗon seeɗo muhammad jeyaɗo maako nulaɗo maako shahadatan addakhiruha li wa lakum li yawmi l ardi alallah seeɗako ngun miɗo siganago hoore am miɗo sigana mon onon fuu ha ñalomare fe'ineki ɗo allah yawma la yanfau malun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim ñalomare nde jawdi be ɓiɓɓe fuu nafata koye na on gardaniɗo allah be ɓernde hisnde kayum garduɗo be kalimawol la ilaha illa allah allahumma salli ala nabiyina muhammad allahumma salli ala nabiyina wa ala ali nabiyina wa ala sahbihi wa ala man sara ala nahji ila yawmiddin ya allah wa salatu do annabi jama allahumma salli ala nabiyyika ala nabiyyina allahumma salli ala nabiyyika ya allah wa salatu do annabi jama wa ala ali nabiyyika do alan annabi jama wa ala sahbihi do sahabu en mako sahabu yamu sahabu wa ala man sara sahabatin wa ala man sara ala man hajihi e ɗo on yahruɗo ɗo ɗatal maako ila yawmiddini fa ñalo mare warjeeki wa anna ma'ahum minin bo min ɗo gondi ɓe maɓɓe bi mannika ɓe moƴƴere ma wa karamika e sahuma ya akramal akrami ya ɓurɗo teddugo tedduɓe amma ba'du ayuha nnas faqad halla alaykum dayfun karimun wa shahrun azim يغفر الله فيه السيئات ويتجاوز الله فيه عن الخطايا ويوتق فيه الله الرقاب amma ɓawa man onon yimɓe haqiqal koɗo tedduɗo hoɗi dow moɗon kanko woni lewru mawndu ndu allah farata kuuɗe kalluɗe nder maaru ndu allah ƴattata ƴaɓɓa acca boofi yimɓe o rimɗina allah rimɗina her maaru daaɗe الرقابة وإتام الإمدال ماجكا مرحبا أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام قد لقيناك بحب مطعم كل حب في سوى المولى حرام فاغفر اللهم منا ذنبنا ثم زدنا من عطاياك الجسام لا تعاقبنا فقد عاقبنا قلبنا أشهرنا جنه الظلام مرحبا وأهلا بالصيام أنسو ما يجيبك ها فيسار أتوي كوريجي ما إخويني يا جلو جلو دو أمين هكذا هتانفو جلو من هكذا هتانفو حقيقة من فتري بما بيد مرد كلا يد hako luuti jawmirawo ka yiide may haram ya allah faran min janubaji amin taw to a fari bo hokku min dokke ma mawɗe a ɓeddana min ɓe dokke ma mawɗe tata yangitin min haqiqa horhortuki jemma narɗugo soyde ɗanugo inñiɓe jemma min yangitirama ɓe majo marhaban bika ya ramadan jiita bada kulli amin a jaɓɓama an lewru suuma aɗa wara kala ɓaawo hitande fuu mata fi hada al ami qawmun wa wulida qawmun hitande salinde nde woɓɓe feere maayi woɓɓe bo dañama waktana qawmun waftagara qawmun yimɓe woɓɓe bo ñaynitake nder hitande man yimɓe woɓɓe bo talkiɗi jawdi timmi fuu
wa sa'ida gawmun wa saga gawmun yimɓe feere waaɓake yimɓe feere bo laatake wabtare en watada gawmun o dalla gawmun yimɓe feere handitake woɓɓe bo majji jiitana bada amin malanahu imma bil hasanati wa imma bi sayyati an suuma a warani min ɓaawo hitande nde min kebbiniri ɗum be kuuɗe boɗɗe malla kuuɗe kalluɗe turadu alayna fi suhufi yawma al ardi ala llahi taala nden kuuɗe amin man ɗe pe'inte dow amin bo waynawomare min kuuɗe amin man ɗon ha ɗereji ɗe pe'inte dow amin bo yande min fe'inte dow Allah ceni falayta siri wal anwaru qad gusimat ala sirati wa qarun nari multahibu liyanfa al ilmu qabla al mauti sahibahu qad sara qaumun biha arraji kama waqabu o wi tawe no andal gimdiyam artide jaygi annoraji to sendama dow kafa siraɗi nda yiite bo lugguge ɗon jammita les ton yo andal nafu andal nafu yawmigal daga yeeso mayde haqiqa yimɓe woɓɓe feere be andal go ɓe laatake ɓe lortiri ɓaawo woɓɓe bo hokkama ko tinni ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون والله حقيقة أنغرني من وجد به فأن ما إياك أن يأتى الله wala ɓiɓɓe wala rewɓe wala jawle wala soɓiraɓe wala aynoɓe mon wala komoy accu noon limse fu ngala paɗe fu hufinere fu on warani min on wajjiɗiɓɓe hakkuje mon pat on sendiri banno min tagirino on arande silande wa taraktum ma khawwalnakum wara zuhurikum komin marmi on pat on acci ha gaɗa babɓe moɗon on acci ha duniyaru ton yadata ɓe ma gaska ɗo ko suɗere woore ko innama wiyata ñalliɗan be ma toon yandema sobaji ma noon sobri fu ka yiya kanko on wiyata jaawe haɓe wure ɓe ɓuwe ɗo ka giɗoma on noy watta se noon may wama nara maakum chufa min gi ayma ɗo wondi ɓe mon kawtiɗiraɓe moɗon onon e verɓe allah jija antum ɓe on gikkino annakum fikum shuraka waynaɓe kawtiɗiraɓe hen mon tagatta bayno haqiqa taytayni hakkude mum iide soobiragu beldiɗiragu ɗume go patta i timmi wadalda an kumma kon kutasum ko laati on ɗon ƴaƴa go ɗum majji ɗum acci ɗum suhufuna turadu alayna yawma alqiyama fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa suhufuna ɗereji kuuɗe amin turadu alayna yawmal qiyama ɗum ɗo fe'ine do amin yande dalgal fi kitabin ɗum ɗon ha deftere la yadillu rabbi jawman majjata acca ɗum wala yansa o yijitata ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba ikra kitabaka jangu ɗerewol kuuɗe ma kuuɗe boɗɗe ɓe kalluɗe fu ɗo bindi toon jangu an ɓe hoore ma kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba heƴima ɓe hoore ma horsitowo hoore ma a jangi ɗerewol ma ni a yecca kuuɗe maɗo ɗume a tawi boɗɗe na kalluɗe wiyata ko ka wawata jangugo arabiya to mi jangi bo mi nanata a nanay ko arab ɗo waji yankiɗa o wi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗo anda jangugo anda windugo fu jiita ya ramadan li tagula lil uyuni ɗi ken maɗo tema nasallah salamata al afia wa salli llahuma wa sallim wa barika ala nabiyina rasulina muhammad wa ala